ndiyam kura lawul e safara de gede ko tiadele hodbe tula pol senodji koy commune bene falde bakel ko dum sabi gure sappo didi jiaade on nokku kala jalti ngam hollirde mette mum wonno ko nyande joy lewrundu min bima min jogi ko tiadele labi min jogi ko tiadele ndiyam min jogi ko tiadele kubam min jogi ko tiadele cuudi chafri ko heddi ko ko buri ko mawni ko securite min gala securite min jidi ko min badane kura min danya wonde to min peeri gita men min jidi ko wadanede labi min danya do min dewi min jidi wonde ko stock nyaaw momin gondo min chafro min meta so min nyawi de ko min nyaaw meb sabu jaro dam do ndem alani kam burbut na le dede mudu den de gile hitande ujunaaji didi e sappo didi ko e horejo leedi di be gondi kono ha joni tiadele mabbe chafraka em boy non daminade mbele wonde e lallamu makisal ma tiadele men fof ngas wala ala ma gusto kone ne mawide ko dode beedi la gila 2012 kala ko Macky Sall melno ballade ko wino balle kam en ballimo so tawi ko kanko e laamu makko so tawi ko satibe laamu makko ngam wonde hebde en dokki ma hatimi kono tiadele meden bojji meden ha joni wonde gondi meden joray kono non be badi erango e ardibe leydi ndi do e sumgoji garoji di so tawi ala ko be ji be jettat fere wonde amin nyaagi laamu ngu do e election yo wot ko minji suwa ndiyam suwa lawol suwa kura e be mbaayi ko burdum so wote ari be punti ni ha wote so wote be ni be jeyilaade mabbe dum non nga di ko natti be punti mamirabe men be punti babirabe men min non min perti gita min minji min taltim ngo seppo jamiya mo non dumi ko waktuji didi be ceppi ha ki kilometre uji nayi tuggi ari gabo ha seno yuppe fof non sa bi dum ko tiadere de be gondi dubi hande te ha joni be jiyani tiafrowo